a jarama horejo teddudo gardido jagorda bismama an e terde laamu ma kala mauritaniraabe ina jogino damaawu mawdo ma mballigu wat caggal nde laamdo kesso hono mohammedul cheikh ghazwani lomti e nder japperne podoji de kewi kono mbede huli tan hande yo taw berde tayani ngode gardido kufti dindo ko cadele ngura kono yiya ko cogguji ne beydo njobdele gollotobe ina keddido gonno goto fo ne an de peje mum mi halani kam remoɓe aynaɓe jottiɓe hono wiyeteɓe retraité ji civil ene koninkoɓe ɓen kam ko mayɓe ɓe gubbaka sukaɓe janguɓe joom sedanteje joguiɓe métier ɓe ngala kañumen kala koye filmude goni ngala ɗo liggi heddaniɓe tan ko yantoyde yaade e maaje ɓe jooloɓe maaya ma ɓe gonta saysayeɓe walla ɓe gonta wuyɓe ɓe gona yaroɓe drogue ɗum noon holto mbaynigu woni an jagorgal jangde mi anda holko panditi ɗon hen so tawi oɗon mbaylo tippudi nede jangde kono miɗo wiya on wonde ɗum ne hato jina ete tawa rewri hen ko nannude hen ɗeɓɗe gendiji so ɗum yawti lamɗo kesso o tawi ɗo ko woyoɓe waytotoɓe ɓe hen guila jibina koye rafiji guuri saabu iwdi mumen wiyede maccu ngagu harminama haɗani joyi e joyi fo woda jiyaɗo ene woni ɗin tonggui laamu heddo ene yedda ala ko haali kam ene wana ñaaniji ɗiɓe guuri kañumi hulfede woɗɓe ɓe ko goƴaji mette bonandeji mbaɗanoje guila e duuɓi capantati gaga wade ne jeeyaka e leydi e nder konngol mawɗo leydi e ñalawma nogas jeetati novembre ene wayno ene jogano yakare maw hollit kam haysoko seeɗa e cetta kunal omo sunaniɓe walla omo rende mabɓe sunare kono mo sunanaki neɗɗo yewtano mom tan ɗum gonɗi mum gardiɗo jagorde so tawi on tawi ɗo henne ɓe laamu toñi gulliti ngabbi ha jotto yiɗo ɓuuri tawde e ñawirde liɓi e ñawore laamu saliyo sokku rokkude ɗumen haqqeji mumen mi tampata e rokkude yeru e jaydiyanke biyeteɗo Mamounil Mokhtar walla noon liggotoɓe to banggue lempoji e to banggue duwañ ɗum ɗo fo son kalanama noyno ɗon ko laamu fonno yoltande neɗɗo haqqe mum so joɗima hen mi anda hoɗo hucca ene wayno gardiɗo jagorde dartinde dirtinoɓe jawdi laamu ñawoɓe ko jeeya ɓen ɗon ene wayno min jiyani ko mbaɗa fedde julankoɓe hono ko wiyete fédération nani jooɗi e dow jeeyi mairie cinquième hono jeere cinquième jeere cinquième ene wayno hollama ɗum ɗon ko jeeyi mairie o kono kamɓe fédération ɓeni jooɗi hen re oɗon gandi ko ɗum guyka eɓe ñamanaɓe hitande fof kono wona temedde nayyi million le on calima rokkidde mairie cinquième jeeyi muɗum ɗum noon to banggue kuftidinɗo ene wayno ala ko min jiitawo ko wani e mbayligu tigui rigui ɗum noon emin ñaagui on so tawi won podoje ɗe mbanno ɗon gandon oɗon tijja kono noon hande o kam ɓerɗe amen ne puɗɗi tayde no mbirunomi guila e fuɗɗode Allah jarama on jarama shukran Seydi Naybe.